je vois que tu es absent. Oui. Non, c'est juste penser à la femme madame, avec les gars, tu et tout. Il y a le comme t'as des problèmes avec mon fournisseur. C'est une amie, ouais. Ah bon? On est mis dans l'idée maintenant de la c'est pas bon. C'est pas question. Moi, Question de stress, non? Femme madame, ni belle qui tombe ma, chaque fin du mois avec Damien Mahmoud, tu vois, ni gars qui arrivent non. C'est juste ça, mais ouais, c'est vrai, mais ça va aller, Inch'Allah. Ça va aller, t'inquiète pas, ok? Inch'Allah, j'espère. Et elle est venue, ouais. Ok. Ouais, c'est vrai. Attends, bébé, attends. Ok, bonne journée. Madame, comme ça, là, non. On va te ça. papa nan udduma do tan nan najnuma ada jabi non nanne debbo sala sama sagu mum ko yo jodo kono non mi haalanma ko ummini ne ngel don nangi wulle arde yewoydema ko tiidi koko mawni barko jam mi safti wiide mo non ni adu wiya kam ala maraw mi arat kadi tan mi haal ko woni suko debbo mo biyanno mami o jom galle ma kanyum rewi jammay nyalawma cukulel tukkusel aanu foti tan biimami jammay nyalawma aduna fu nana haaldum an haydara ko tinda hen adu jodi do e galle ma tan sumi haali biya papa mi ala hen preuve anne do ka ala preuve fof kadi ko dum woni halaka wona randi mi wi ma caahan umminani preuve namtoda preuve ko labdo cer suko debbo o wadi mo reedu bida o wadi mo reedu de sadio bida biimami de do balde fof legal ngal kanyum tan haalata min non min wadi enquête ajum ha gasi ngandumi ko kanko wadi mo reedu te ni ko buri hankide jaami hôpital tawmi ton ko cukuli ngel na wada visite ana dum kam laabi mi haala non preuve aji goddi di dali tin kam mi moftat tan so mi haalni ma faddoddo jinmi non gummoda lijjita ha dum laabi cer ada laaba dum donan bimi an jena badan dimi mi haalta muko ko laabani mi kala ko est ce que medi kam andirde fenande ni kala ko kalan mami koko tiidi ay jom galle mawo wadi reedu cukalel ngel kajja wete maraw an kam wastinde dum kono kam dum kam dum doyni e legal jinmi non lijjita jom galle mawo minde amadou betti kam franchement mi meeda mi jaadi dum do e makko meeda wadde kono min mi wawa gudde dum so han faw hen litaram an bida ko kalan man ko jabani sadio hon na jabirtumi dum amadou hol ko mankira do e galle he hay dara kala ko jilu to bowal nan do ala ko mi wadanta mi halan ma mi worbe en jone sa telli nan no be asamano ni taxata be jone kala ko be jitan e be jidi andude holno way ko haayu mini so tawi no ko ne kono cukalel tukkusel ala no foti jom galle mana yahana nyakkina hoore makko fayda e ton legal ngal fof ena manque ma respect sabu kam jinmi non gummoda hen ummo lijji dum ha laaba cer nanda haw darta kam ko kalami ko yon nad nder noppi ma he anande to somi ummi ma so yottima do arande be mbino do mi anda won duppunodo jom galle mum mi anda kono ya won mo ko buri bonde dum mi haalan ma dum non wona on non mi anda o rennani kono o ko dennudo won mo ko buri bonde dum min haalan ma dum wala bismillah fana hoto te kadi mami adane preuve maranda jabani ko kalmi ko mudi li dit problème ma on non ha fara ay
haydara amankirake galle nderi ko jamma nyalo Amadou ko min jam foto kono ode wallahi ko wi ko momi watmu ko buri ponde ha yeso ko lawa Kaja an gilnane an noddi kam ada wara taro yillo ko jidda ko haalde kam jiddo kalna kam no min mi anda ko kalta anani no hunde kam so haala hay god alna dum feere mina haala mi anda ko jidda ko haalde Baba. Saya gimana baru taruh itu. Min. Allah wali nena. Anda berway. Anton gandu. Kono hande jogi be yumirabe be min mi ƴewani e mabbe sabu kala ko jinmi aduna ma adan waɗata woni fodam somi yaltiɗo e legal he yimɓe fof komin darata sabu ala ko manki kam alhamdulillah min nimsitani ko jibinɗa kono hande somi welama mi wiya baba an a nimsiti ko jibinirnoɗa oui ala anne Kaja horwaya baba mi a même siti ko jibinɗa kam ka barɗo nen walla ka takkaɗo wiya walla no way haɗoya kam baba même siti ko jibinma ko tawi mboɗo même siti e ko mbaɗɗani kom jowiɗo Allah jarama Kaja an kay an wallahi Kaja an andi ko ngoyata Kaja an woni babba Kaja an jaasi ɗum joɓirta kam an kay sa welam mbiya a mimsitani ko jibinoma min ne mimsiti Kaja an no mbame tampude ma ni Kaja an Kaja ar ñama aɗa yara wutta joɗɗum sooda Kaja ndar galla mo miiɗa ɗo nanɗo hay goto sona an tan jimmi gona e galle o Kaja comment ma Kaja haade yiɗoyo ɗum bo ha waɗa e reedu aɗa haɗin booji mirude no mbaɗma deeƴ oto aɗa bonna feeram Kaja ko holɗum wallahi haali goo min sidi ko jibinnomami Kaja to min ngal leegal ay no mbamin leegal ngal mboɗo woni notable le leegal ngal kala poɗɗo wadde hunde wiya wannima hawnoya ceerno muɗi hande an ala ko gaddata hen sona baba kam cowi kam reedu an Kaja ko mo wonma reedu holon Amadou holon Amadou garoɗo o inna lillahi wa inna ilayhi rajiun Amadou waɗi kam toronto subhanallah Amadou ndeke ko naata ɗo ko maaroji makko duulinaji makko fof ndeke mone mbiyamo wona ɗum adano noone yimɓe ɗi ganduɗa ɗon kañaji no gonta min Amadou no foti ko watte ni Amadou min ko gañame gallam ko fof mi jaɓaɗinmo Amadou kala naaɗo koye hakkude galle haɗa Amadou mi woppamo o naati cuuɗi o jooɗo e nder saluji ndeke Amadou nene ndiyam tan ha ferkita ndiyam mi yarnaki mi yafani Amadou huɓɓini won kam ki joni o tini ko wi o jaɓi ɗum kay alay sago so jaɓani koye minawa ɗum e laamu an boom Amadou ko heccima ko puccuwa ɗum ɗon eyyi kofum honnoɗo kofum
Bébé. Ayo Jody. Très bien, ça va? Ayo non non. Ça va? Ça va alhamdulillah. C'est Ça va ta journée. Ba campagne là-haut? Ouais, ça va. À part embouteillage mais ça va. Ah. Alhamdulillah. Ba journée stressée, ça va? Ouais, ça va. Nana comme dire njewti ma. Ça va. C'est bien. Ouais. Comme on dit man ko nan ça ala. Bien c'est what ça va. Ni ko andañ mi. Dal bi naan sa ko. OK, passe. Maso, dai do. Non passe encore. Merci beaucoup. C'est bien. Dungo. Broso nan do nder sa. OK, passe. OK, jonde. Waaleykum salaam. Waaw Jam mashallah. Jamta. Jambal. Yettode. Korejo ton. Modu. Yettode. Ah, dem. Dem. Ba tante. Mbaɗa dem tali. Galaw. Koreji mbaɗi. Tan alhamdulillah. Ah, to Momar Dani. Amin de bo do pikin tan. Ah, pikin. Ah, bon. Mbaɗa dem be. Tan alhamdulillah. Korejo ma. Ebe jam. Waɗani bubo. Tan alhamdulillah. Mashallah. Amin non anda kam. Ala mi andama de. Min ko mi banum debbo Amadou. Amadou goto. Amadou. Dem tan alhamdulillah. To Galaw. Amadou en waɗi. Dem tan alhamdulillah. No, Kaja. Ah, Kaja amay jam alhamdulillah. Wonde woni tan ma wo. Kaja. O Kaja. Arno. No Amadou waɗi. No amay jam alhamdulillah. Ah, legi ka bon mamu. Ah, asal ko. O ko bonum debbo amo. Bonum debbo amo wallahi. Amin. Ante ɗan ko heewi goƴƴi sono wattamo sukkude boor mbaɗa waɗe makko boor ndax watta ɗanaji Ewa adduno kam ɗo ko koyɗe jam ngam nande kadi a lortirde jam timmi e dow jam ewa mono Amadou ko hono gon kadi ko min jidimo kon ɓe papa sillam kadi ewa nande addini ɗo tan ko koyɗe hande e wiide kadi wono nder o jeeya ko welani par ce que neɗɗo kadi so ɓiɗɗo debbo tonnima e sahama ɗum ɗo hettima ɗum wonan sago welata yimɓe ha bammo haɗo mindima reeɗo waɗo jeeya ko feewi on no goddirode Allah e ɗon wawa salade ɗum e waɗuma tan ko faabi inde nde machallah mi soodimasi ɗum fof jawdi soodani maaro joni fof soodama ko heddi ko ɗon ko ƴeewo ko montaka ko masete inde nde mbawa waɗa ɗum moɓɓite e ñamdugal makko on tolle eyyi alhamdulillah Allah jarama on kadi garson beelanomo ɗum no wawno ɗum wadde tawde ɗum noon ko hoddiraaɓe so hoddiraari yimɓe jaɓata welani noon wawi mi jabri ɗum Allah ndax ko Allah fayi kam ɗum ɓe Allah fawa ɗum ɓe min wurani wona ɗum ɗon noon on jonniki gila Amadou waɗi ɗum reedo ha hande omo toppitimo hôpital uji makko ordonnance uji makko meeɗa tardu anani caggal noon mbaɗi ɗum ɗo alhamdulillahi rabbil alamin min noon mine liggi mine jogui gampi seeɗa jakoɗo noon ɓuranani ni sagam ko inde nde tawa ɗum ɗo komi jogui haaji
s'en fout. Il faut que ñu jaɓɗon jaafu ɓuranaaji mi noon hakke ala waaye noon min no kiri ko ɓuronno kam ngara tan kuufatu lenge gona gorgira mata anda gorgira foti howde foti fembude wallay ko noon yiiɗi kono noon goddiroji allah ɓe jogii ɗon haaju mo ngannduɗaa allah kadi no seedino accude sinno wonaano ɗum tan ko ɗum mbaɗen par ce que ɗum ɓurini wallahi o jiijama men no ɓurani eyi minen yaha eyi eyi waddara mi ƴeeworo ƴeewo sa ruttimno wi'ama komo addata somnaji wontanen beur man ñamina mo dano eyi ɗo tan heewa bodi horɗeɗo Manam celiya jam tan no balidi ma ɗum ni machallah onon tamper yetaw mo onon were alhamdulillah jam tan machallah o merci kan o sehram ko binena wede kalir kalir baɗa tamper jam tan onon tamper jam tan sehram le fewi kala to pingi mo yarfon ledde kam ala no wadda mi koy weban sehlago weban baɗan tamper kalir eyi min ne sehilma ko mbaɗa yetta ɗum ay gilon naade fandare joni e galle mo wallahi kala ko ma e galle fof kanko wayi eyi yo Allah wallu noon Allah woni ballo yo Allah wallu yo Allah wallu ɗum fof ɓaɗ noon adduno min ko affaire alhaali inde de wonno noon mi yiɗa wadde ko mawni comme no mbino tan janggo so Allah jaaɓi wallahi jarani arɗo tan mi rokka inde kadi mi hirsa eyi waɗe bottade tan en ɗo haaɓe ɗo quoi fama tan ko wayni ɓayde koni Allah haake kam eyi noon ko wona ɗum ko aussi mi addi jawdi nan nder prié ko yahaten ko fof ɗi joni fof ko yimɓe mbaɗa ɗum an hanki tan panede ko ɗum miɗo naddi kom enveloppe moɗo waɗi hen kalis a wi vip addiri jawdi ɗi joni fof ko yimɓe mbaɗat an mate ko mawɗo mbatte inde mawɗo madame Deme wallahi hanki panede bo ari ɗo addi ɗo kalis kewɗo bon soodi ration fof nen bitik ɗo ndeli hay jawdi o addori anne kadi addori jawdi ha ɓari mbiya yiɗa ko famɗi ano kay ko mawni ɗin ɗon jawdi ɗiɗi kay mawnat way wadde min jiya kadiarek ba eyi omo nder jarama wallahi o jarama mi ɗi ɗum ɗon min jiiɗa ko famɗi oɗon gadda jawdi tan oɗon fawa jiiɗa ko famɗi oɗon kay so woyi gaddan nayi hanki o ummoɗo adda jawdi an gara hande gadda jawdi mi o jiiɗa ko famɗi kadi ala cousine ma mo kalanda tawa tinani ko wayno la min komi bajjo ɗum so wona an ala mo kadi holmo cuusanno haala sama yettumo min cikkan babiraɗo est ko arani hakkille o wi ka ko woni koye wadde naɗum dañi en tout cas ɓawa ko haali ko to fawi ɗum ɗo ni siide holno ɗo garɗo noon ɗum jahni kam mais kam won garɗo ko donc du coup holno wawi arda mi arɗo wiyami seur ma nangam sa ɗum wawi mbide est ce que wona est ce que o jawodirani affaire uji est ce que o jawodirani affaire uji ma jahnam
Abdoulaye de mi yimo kay mi yimo wallahi seriyam de mi habbi hen tekkere de ko noon an jeeyi mi habbi hen tekkere an jeeyi machallah kanko kay mo weli jiijam ayde ko mino arti tani ko kam hay so ñiklak tan jalat min de arti ewa hande noon koydam de ko koyde jam no wonno mbiyeten ko alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah kadi nde rutti inde innama machallah kono ko jiiɗa fof haala fof ma wat hoore kadi waɗa laaci par ce que hande ko inde nde weli weli ko fof ko dagi ko ɓuri ɗum welde addimi noon ko hande mbaɗe ko dagi ko woni dewgal ngal hume par ce que ɗum woni gueɗo responsable hande Amadou ko banam gorko mi yiɗa kadi na nane ko ganduɗa ko welani nante kono hoddiroji kam neɗɗo wawa dogde ɗum ko hoddiroji Allah hay gor wawani hay dara ɗum woni hande koydam hande mi itta fof kadi mi fawta e juuɗe ma dewgal ngal hume par ce que ɗum woni koydam hande eyyi alhamdulillahi rabbil alamin mi yettima noon darne ma yooɗi taw ko gonga a holli Amadou no jogui baniraɗo debbo nda Kadia guila foti innede aariɗo wonko gadduɗa ɗo ko heewi wallahi no mbaɗirɗa ɗum ni kadi noon Amadou waɗi inde kadi haydara mankani hande kadi sa ruttima ari a wi dewgal yo hume mbaɗa welti hen te mbaɗa yetta hen Allah kadi no feewi nda dewgal ngal kadi foti ko humede nda yimɓe ɗiɗo yiiɗa nderɓe sa rokkiran tan bone waɗat wallahi ko gonga sa rokkiran tan ɓen goɗɗo arat gonga te nden goɗɗo aro noon hay wartade no wawi hen hejje gonga de aren pullo kom suusa gacce wallahi so Allah lamɗo jaaɓi mom noddu sehilam goto biyeteɗo Silla kala ko ɓuuri yawde min daro hen inchallah so Allah jaaɓi mi acce juuɗe ma te ñanden dokkanmomi nde kay sa welama bom ñande hen mi jolnamo ɗo e kalando o waloya sollo lamde jaaɓi kala ko jiɗɗa hen tan mon warne noon so Allah lamde inchallah mi acci foof daale juuɗe ma wallahi Allah jarama anni a weltanama no feewi kilifa no way no mbaɗani noon wayata a weltanama no feewi eywa mi yettoyo galle a jarama eywa a jarama mbaɗa salmina Amadou moɗon salmina Amadou yo Kadia duuse noon Kadia duuse wallahi wuttema no yon noon wuttema no yon ndesan hono ma de weeɓani ndesan ayi de ce aduna kala to nanɗa gorko no moƴƴi debbo ken no moƴƴi rewɓe waaɓiniɓe tahi no wiye debbo no moƴƴi ayi oɗon no darni Amadou ɓinguel jibinama addiɗo kalis kewɗo inde waɗama hande kadi o rutti o addi kadi yo dewgol hume wallahi yo Allah yoɓe Allah yi golle ma yo Allah yoɓe alhamdulillahi rabbil alamin ɗo jontaɗo ni wayata sokundo cuutat ayde mi debbo ko sugu ma gorko ko sugu de machallah pulo kay wona gorko wona debbo ɓe ayi oto mi yoɗi de ko yeeyete aɗi ɗum bani yidde ba anni aɗa ndeɓe yiɗi kay ma sonna inchallah ɗum sa waɗi ɗum mbaɗa ko weeli mima ko jiɗɗa fof ko ɗum jini an hol oto jondo ni wonno on to jara on hol oto jondo 18h jam ummano hiiri hiiri hol ɗum ok a yonta ko ɗo hande ok what yontoɗa koye deuxiéme femme holɗum sen deuxiéme femme ana hanga walla janga won deuxiéme femme min holno dañi deuxiéme femme teddungal maade no waɗa hen dewgal ma mi humi ayan noon ayan aɗa woowi à chaque fois kala no juuɗe gonmi à l'aise aɗa fuɗɗo aɗa ndeɓɗo kon famata hol deuxiéme femme hol min hol deuxiéme femme papa dañɗamo ko yimtogol pa haala ka jarani no heewa mi resanima deuxiéme femme aɗa andi mbeɗa andi jarani haala ka no heewa ummo gonnoɗa comci ma jaaha toppani holton galle Kadia en Kadia yummumtullay mi waɗi dewgal ngal ko ɗum ɓuri noon ɗum wona haydara papa ɓeɗomi artir hakkille ma erreur e ɗume ala mo watta erreur e aduna mi faamima ƴeew heɗomi ɗo min kala ko mbaɗɗa nde weɗimi
jimmi tan ko wayni kam o rutto hen tawde dewgal humama omo dagima ya hande ko ton jontada teccu jonde ma jaha ni papa an sa wadni ka hersinta kam ande hono way ko woni wadana timi timi dum boy kono mi ko jidda fu mi yidi neddo sa yidi dum kala ko yidi ayida dum kala ko paggida mi fakkoto dum kala ko jidda mi yida dum parce que mi yidina jimi ko mumada jahatu don jonte la hande wona haydara ko erreur tan te min mi faami dum mi jabi dum ko hay mere dum non dum an wayno pari ni yetu gram mananda non wa hal mais il faut dire non ya d'accord pas de souci engata inchallah padi de mi fompi dum nan don atino ko haydara ni tan min so mi yidi ma ala ko mi yidi ma be wata ko fakida mi dadu Kawan, kerja kawan, John, ala aku pun di firman ni kerja, mana mereka mengarap bab firman pun, kolu, orang aku suruh nak pun di firman aku pun suruh nukus, kerja, hal kolu man, yalla sur wadina ka jangel ala jam min ma wala hande hay wartaade do ni murde kaja asu do warta ko taade warto sawati mo lan ne tugle ne aran mi nga wonda ko ne hawsa est-ce que andi ko kewi ko me ko ngam men anda na dara jeena ba garam no do kam ko jom suru amon jeena bolo jeena ba garaw do ginno do biyo min wi ma non ba kum do de wanga dum do way woni inda ko min jaaro buti ndekna inda ko goni legal ngal fof ko dum ciowata legal ngal fof ko dum haalata ala an warses kaja an est ce ko jeena ba bimbi an meni ide dum don gila aduna dari an meni ide dum don baba min mi mera kanan jam et puis mi hatta ko mi laaba ay ko bimani ko leeri kam nanni jeena kam no wayi degel jeena an no resana horum limbe baba ay ko mi tarani haala ko min esto et puis haalaka ina wara kam perturbé joni kam woni hen fer baba alani ko woni hen fer dewgal ngal hande yo haado aha sabu jeena façon teddugal ngal woni kam aduna ngal burda kam rimbuti maayde non buri min tawoyde jeena alani ko jinni min to daama fi hakkille ma so tawi a wawi tuddum min man ittu dum